Jodia organi Pennsylvania. Jol Jole o mayara de dugu mo do mi kande ne o mayara e te me de didi e chapande je e chapande je go e je tati e te wo yiro to ko te me didi e chapande je didi woni grand électeur di c'est à dire Trump gagne ma largement e demgal pular o dadi mo ko hewi e o dadi mo ko hewi de wonno andi ko fete grand électeur ko sénateur uji mabbe temedere ni eh e député ji mabbe temedde nayi e chapante sey joyi eh e yendi woni temedde joyi e chapante sey joyi grand électeur sure non kala gagnido sa gagni ma kala forni ada adani chapante joyi e nayi grand électeur eh sa gagne ma New York a gagne no gasa jeta di gara electeur eske sa gagne ma Pennsylvania a gagne sa poi jena di gara electeur mhm jon no gara electeur be kanyi men de jogori woto de on don wote gota do hanki gara electeur be jogori woto de poi Zambia si Zambia che kanyi men de biye gare noto de ko population di modern kali go gota fu biyo won wasa wote contre population bu ngewon sa woti contre population ma critique a tisangal de wamre mhm eh ko buri rapide hala ko tan eh laamu wanado hani do wadete Allah wada ta laamu ko haaji do go Donald Trump kanyum wonno Donald Trump wonno 45e president mhm that Joe Biden seem or arti or wonti 47th president ayde e joni non ko ni woni no Allah haaje mhm 47th president wa America ji on fosa tawi hay debbo goto ala hen mhm e te kadi ko dum do kadi woni ko bete democracy 47th president di fosa tawi ko goto woni hen balejo mhm e joni non heddi honko addani Donald Trump gagnaati. Très bien, ko don question wonno déjà hade Donald Trump hol ko sabi Kamala Harris gonno do prex mo nganda ko kolaado mawdo leedi gummido do no woni Joe Biden déjà wiyamo kanyum koy favorite dia kanyum jogori folde déjà hol ko pertini mo kanko debbo e ko pertini mo ko namdi ko analyse ji kewri jappo yende jodo bismillah so jom ko en te jodi mo e on sa haje wa oto furgiti oto yani mhm e min non tawi ko yiya tawi ko analisa min e an bismillah e so tawi en gewi to basam golla hande o basam golla ko gondu do e leydi en wayri no way famdu de ni wayri ko gila e dubi chapande joy hik min pamande ya ya papa a mi da hol ko wayli ala mbimi tawi ko basal ngollaabu basal d'accord e ala mbimi so tawi woni ko ko wiyete somas e was de gollude e dum don ene famdi do ha burti ha ko wayri ni wade ko dubi chapande joyi d'accord GDP ko faade faggudu mabbe buri dadi hande faggudu aduno fu e ko faade Wall Street do kaalisaaji chaaso dirte no wontiri hikani hay goto meeda yide ene wontire no mhm e jonjoni holko cikkuden libi Kamala Harris limi Kamala Harris ko immigration donc Nicaragua ko hen no daga e Nicaragua o no daga to no Joe Biden putitri frontiere deni hankadi ne dum no yimbe be natiri di seki aga habuti Allahu Akbar. Eh, kawuji mabbe fof kewi yimbe meden kadi ha fati wadde didde e der beddaji mabbe. Che. Eh, etaji mabbe kadi kede kero di fof kadi badi kirim. Mhm. Eh, so tawi en kontiri ni hay hejja kitan suka chafata goto buritan naja ummu ardu no koy Nicaragua. Felli waji goto ko nange hore kellew do tonto citago. Ay. Che. Eyi dum tawde heddi wote tan balde didi dum fo ko cedere beedata c
joni non kan ko Donald Trump semenaji didi chaki leader campaign ti fofu o ala hay hala goto go immigration tan somi somi hebi labu mami yaltibe mami nawtibe bone wadi dum don woni ko wadi campaign. D'accord, professeur. Johnny Engarat et Donald Trump. Sabu ne Allah wari Donald Trump woni favori. Lawi kam ko kolo lamgu mi hedi mom discours mako gadido. O wi ko il faut mbaden sécuriser frontière ñu men d'abord. Il faut yewtoden affaire immigration yewtoden. Mbi andi kam ko parro kam pour nawtude be ngananda hore ma ko rewnobe Nicaragua en parce naturellement kanko gile o adi lamade o wino udda wadan mir hakune mon e Mexique. Mais o wonta jabde kadi juldo fo koyngal mum e Amérique hakune mako aussi e balébe welani. Alors est-ce que an ada jottori dum ko campagne électorale wala ko kongudi tidi di ganduda Donald Trump koko pari pour dendangal rewnobe Nicaragua en ko way non uwe o nawtu dum en est-ce que ada gongdi ni mo waddu ay adandi hakunde lawu Amérique fawi goy dow kaadare tati bismillah. President jogi capacité wawde wadde gede kewde kono non ene jogi ko wawa wadde nde wonno sa sobdi kalisaji kewdi ɗi tan yo tan ko parti maɗa jogi ko wiyete house. So tawi a ala house a wawa yaltinde wone kalisaji, so ala house a ala sena a wawa yaltinde wone kalisaji. Ɓuri hulɓinade laabu makko ngu hadde no gagnori hadde ɗi kadi ko noon kadi parti makko o kadi gagnori sena. Woy ɗum hawni hen aussi nde wonno sena kadi house o kadi nana kadi house o kadi nanay pelay eɓe mbawi dañede. Woy so heɓi cuuɗi ɗiɗi ɗi foof yalte maison place ɗum kala ko wela ɗum wari wadde. Woy joni noon est-ce que o haalanno tan ko haala campagne no farade no jiɗɗo laamade français waɗata ni. Eyyi ɗum ɗon ene wawi wonde caggal ko oɗo mandat goto o jogui o yiilaki deuxiéme mandat a wadde ko non.